non cagal calminali ko jettoru min jettimo no feewni jagoɗon a yaw murabe toon taw oɗon jeeɓa yewtere mum yewtere moon yewtere men wiyetede fandu almuto waɗore ɗo alel kalay oɗo saaha en calmani funnague hirnague rewo e worgo to gonɗon no gonirɗon yo jaami kisal dayiman yo wone men enen kala e julɓe hande ko tonggode capanɗe nayyi e joyyi woni koɗo men hande ko jikke leñol yakare leñol fulɓe on woni Aliou Nango Ba walla mbiyen Hadji Ba o ɓuuri andirede ko Hadji Ba ko kanko ardi hono fedde nden taw ko fedde darnide ko fati to banggue ƴellitare ha yetti to banggue pinal e wallude e kala sahaji ko kanko ardi ndeɗon fedde o arino ɗo o artiɗo no hanirni nde wonno ko waɗata ko ina yuɓɓi ina fewi ko ɗum ɗon saabi e kala sahaji eɗen kunji joddade makko gaam arde o firana bandiraɓe o facciran ɗumen ko fati to banggue darde fedde nde ɗum ɗon noon Aliou Nango Ba mi salmanima. Eyyi Oumar mi salmitima kadi en calmini dendagal bandiraɓe to mbawi wonde hen kala yewoɓe ani de goɗo a yaw habrirde e wona ɗo e nder leydi ndi ha e caggal leydi yimɓe foof en calmini ɗumen kadi en juurimaɓe en mbiɓe kadi bisimilla mabɓe e nder yewtere nde e bisimilla ko noon enen en mbiɓe bisimilla mabɓe no Aliou Nango Ba wirinimi bisimilla mabɓe Aliou Nango Ba ɓe min jiiɗi ya haalana men hay soko seeɗa arino ɗo artiɗo kono noon nde wonno yimɓe ne kunƴi e fedde moon nde kono noon kadi ya haalana men kadi ko fati to banggue fandare fedde nde eyyi fedde nde kam ko ardi foof nde wiyete ko dental jokkere endem e ɓamtare donc sen mbi ɗum mbiyen ensemble pour la solidarité de développement ko ɗum ONG keptinaɗo to laamu Mauritanie guila e duuɓi ujunaji ɗiɗi e joyyi tawi hande o ni de andi darani ko fate ni de surtout jangde ko fate ni de ndenka suka mais ko fate kala ƴellitare ni debbo donc ɗum woni fandare fedde nde donc fedde nde eno hen wonɗen ko ganduɗa min jahata min jiiliyo caɗele ɗe to keedi min mbawa joddade e rendoji ɗi min mbawa yewtidde mabɓe nini hol peeje cakkitteɗe ha mbawen dañde ni peeje moƴƴe ni mbawde nini yaltini men e caɗele ene waɗi kadi aussi taw ko ɓen rendo ngo kadi ara kadi hollitimin ɗen caɗele minen mbawa kadi aussi wadde hen darde min futurno komin heeƴi doole minen mbaɗa ko wona ɗum ko kadi aussi min jokkodire e partenaire uji goɗɗi ko nande hono le systéme des nations unis woni UNICEF en e ko nandi hen ma walla les ambassades états unis en walla ko nande union européenne e ko nandi hen donc min kolliraɓe ni caɗele ɗe kamɓen aussi ɓe mbawa darnade men hen wonde darde ha mbawen jojjidde ɗen caɗele ide fade rendo Mauritanie ko rendo Mauritanie kala ɗum ɗon ina wayna laaɓi sanne Aliou Nango Ba hol diwanuji ɗi ɓuuri ɗon wawde gollade eyyi oɗo saaha mo kaldaten ene wayno wonɗi diwanuji kam ɓuurɗi wonde to ganduɗa hande o fedde nde ene jogui ɗon bureau ji muɗum jogui ɗon yimɓe mum liggotoɓe ene jogui oroji mum ganduɗa ko enen mbiyata ni de hono bureau sen mbi bureau mbi déjà nidi lottu donc ne waɗi brakna brakna ni ko to ɓoggue ɗo ko ɗon hono jooɗorde fedde nde jooɗorde mawde nde ko ɗon woni to brakna ɗo e nder brakna noon min ɓuura wawde liggade koye département ɓoggue département babaɓe e département ni de mbagne fodde ni ni sappo e goho commune e nder brakna o ko ɗum min liggoto hande o ko wona diwan brakna ko diwan gorgol diwan gorgol o min liggo e nder commune de kaydi commune de ligseyba e commune de monguel to banggue guidimaha min jogui ko commune de ar tachot e guidimaha e to banggue eni de han hodel charqe ko commune de basiknou e commune de vassala donc ɗiɗo commune aji eni ni kam kono abboye sappo jiiɗi walla sappo jeer commune ko ɗew min mbawi liggade e nder leydi Mauritanie holko keɗon hon gollade bon so tawi to banggue braknato par ce que hen diwan foof ani de ene waɗi komin gollotto taw kadi e fannu muɗum to banggue brakna o hande ni de to kalten ɗo projet gonɗo mo gonne dumu o ene wayno koye UNICEF min liggotto ko fate jangde jangde nde par ce que département ɓoggue baba ɓe mbagne waɗi ko temedere capanɗe joyyi e nayyi école donc ɗiɗo guure ɗe kala ani de amin nder hen kadi emin jogui inchallah ni hay nduɗo lewru woni de programme uji ɗi ganduɗa ko hebloji ɗi pour waɗande ni de ɓen jinnaɓe nde tawno UNICEF ne hokki ni école kala ni temedere ujunere walla temedde ɗiɗi yo yiɓe jentin kalisaji ɗi kalisaji ɗi mbawa ni bénéfice o wawa waɗede e nder école aji ɗi donc ɗum noon goɗon rewide noon ko fedde nde jogui ɗum donc min dokkama ni de walla kam min jokkodiri e ni de ha min mbawi aussi yuɓɓinde ɗum donc koye ɗeɗon golle min goni to banggue ani ni brakna no wiyanma ani de diwan ɗum ɗo ko wona ɗum ko ne waɗi projet ji goɗɗi ɗi ganduɗa koye ambassade états unis ko ɓen ani de liggottoɗen ndi fannuji ko wayno nini jardin wabbude ko jardin nini jardin gurel boubo
donc ɗin kam ko hundeji goɗɗi ni e nder brakna o. Ko wona ɗum ko kadi to banggue gorgol woni commune de Kayidi, commune de Ligsébé, commune de Monguel, eɗen jokkodiri e UNICEF. Tawi toon liggotoɗen ko sukaɓe yaadateɓe duuɓi sappo ha sappo e tati ɓe naatano école walla ɓe jaltino école, ɓen sukaɓe noon labude gartire e nder école. Kono noon gartirte école ni tawɓe jangdeji mumen booni, taw jangde booni walla meeɗa nadde jangde, par ce que après tout c' est le droit ko fodde mabɓe jangude, mais taw ɓe ceeri nden fodde, mais labude nini min nattinaɓe jangde. Kono nattin gongol ngol noon waɗi fannuji, nde tawno sa ƴetti cukle a fooɗima ni tan yiyama so jooɗima, so yii ha ɓooyi eɗen gueli wawi yaltude. Donc ɗum waɗi waɗi ko fannuji min mbaɗi eni de min mbaɗi erago enini jangguinoɓe jokkodirde eni de laamu ngu, ɗum woni de hono gouverneur o, hono préfet o, mais aussi les services déconcentré woni ko le DREN, woni MASEF. DREN woni toppitiɗo jangde nder diwan gorgol, MASEF woni toppitiɓe gal ko fade cukago woni de galleji eni de diwan gorgol. Ɓeɗen foof min mbawi joddade, min mbaɗi concours o, min mbawi jooɗade, min cupti yimɓe jangguinoɓe e nder diwan diwnuji ɗiɗo ɗi kalmi ɗi. Jangguinoɓeɓe mbaɗa heblo caggal heblo ngo kadi aussi, kamɓe les inspecteur woni yimɓe fannuyankoɓe jangde nder diwan gorgol, ko kamɓe jahra ɓe mbaɗa nini visite aji ede ƴeewa jangde nde guila sukaɓe ne jangguinirte ni mberɓe paami paamani. Donc ɗum ɗon ko programme kadi hay kamɓe jangguinoɓeɓe aussi ɓe mbaɗaɓe heblo ko fate nini yoɓe gandu cukalel holko woni cukalel, e cukalel aussi holko wawi wallede ha mawna taw nini mawnirta nini ko no hanniri ni mawnugol mbiyeɓe wonde grandir ni anarmu ni ɗum woni ni mawnirde taw ko mawnir kono hanniri ni taw ala goofe ala nini caɗele nder gurdam muɗum. Donc ɗum ko banggue sappo e ha sappo e tati sukaɓe ɗon kadi aussi nder gorgol e sappo e nayyi ha sappo e jeetati min jangguiniɓe. Kono noon hande o to gonɗen ɗo joni min goni koɓe wadde eni mecce, somi hokkima yeeru to diwan Kayidi ɗo min jogui ɗon ko couture woni ñorol, mais aussi e morol, sukaɓe reɓeɓe mbaɗa ko morol, sukaɓe worɓeɓe mbaɗa ko ñorol. Donc machine ngaji nan ɗon, donc ɗum min ɗum nin ko fate Ligsébé ko ñorol nan toon, kono mécanique nan ɗon, suudir nan ɗon. Ko fate ni de diwan ni Monguel toon ko ñorol kadi aussi ko fate suudir. Donc ɗum ko atelier ji ɗi ganduɗa sukaɓe mécanique o sidore, min nanat sukaɓe atelier ji ne goodi, min nanaɓe hen, min joɓanaɓe, min kalda mabɓe kadi aussi min gadda matériel mo ganduɗa aɓe pour jangguinirede fodde lebbi tati ɓe jangguine. Soɓe jangguinama aussi waɗi ce qu' on appelle accompagnement, woni min dusaɓe eni de haaɓe mbawani ni jooɗa tigui tigui wona jangde eni. Wona tan min gari min mbaɗi photo, bon aɓen ɗo aɓen ñowata holko nande, min jalti min jii ala ko kadi ko watte hen ko foof wona minen cuuɓi mecce ɗe, suuɓi ɗum ko sukaɓeɓe e jinnaɓe mumen. Kadi kala hen ko waɗa rewingo wona minen tan, ko minen e jinnaɓeɓe eni de e laamu ngu foof. Donc ɗum waɗi ko c'est un peu participatif, woni ɗum ko so tawi ko minen tan yiyama, somin kaaɓe min goppa, so tawi min beelama ni de min mbaɗa hen hunde seeɗa min mbasa wadde hen, so waɗi caɗele min mbasa yurdinade caɗele ɗe, kamɓene soɓe kaaɓe ɓe goppa ɓe jangde nde. Donc voilà, donc firti noon ko minen foof anini daari hen, jinnaɓeɓe e daari hen darde lang. Saabu haya ɗo joni to gonɗen ɗo inchallah hebloji ɗi min waɗi jinnaɓeɓe ene waɗi ko min mbiyata restitution, woni nawrande ɓen suuɓi moon kabaruji ɗi. Minen équipage amen ɗi jaade mabɓe, min mbaɗi ko doole mbaɗa hen. Donc ko jiɓɓingol, par ce que aɗen neɗɗo ara heblo jangguine e hoore ƴetta kayere mum na walla heeɓa hen prix jum uñaa ɗi walla uñaa sappani de wadde enni jeebu mum yaaha heblo ngo haara ɗon. Kono noon minen somin keblimoon on duttitto ni rendo ngo, min tawtere rendo ngo, son kaali ko moƴƴi so feewi tant mieux, so fewani kadi minen min jogui hen kadi équipage on jogui hen kadi ɓeyda ni min ɓeydan ɗum ha faamuyo wawa yaaje. Nde tawno ko gollere koko mbimi ni wona minen tan, ko enen minen e mabɓe. Donc ɗum waɗi ko projet alhamdoulillah au niveau de gorgol ko noon yaari. Guidi makko aussi ko même chose to arɗo e tache toon ko ñootol e goobu woni toon, wonande sukaɓe sappo e nayyi ha sappo e jeeta. Ko faati noon e sukaɓe yaaroɓe duuɓi sappo ha sappo e tati ɓe jangui joni ma on joni lebbi jeegom. Joni inspecteur uji ni nder nduɗo leru avril soɓe garti guurti ɗi, min joddo e mabɓe, ɓe mbaɗani dernière inspection wawa ande suka hen foof holto foti eni nannede. Nde tawno wona kamɓe foof nannde classe goto ala en ƴeewa kattanɗe mone hen kala ƴeeno aussi ko foti wonde. Kadi soɓe naaruji kadi aussi waɗi ko duuso ngo anini firtani wonde cukalel ngel min nani ɗum deuxiéme année tan ani hankkadi min jejjitiguel ala gonɗen koye wallude. Nde tawno ko sukaɓe farwuɓe ɓe ganduɗa wowɓe eni de beddaji ɗi, so tawi goppama doktanta tan kor ɓuuri webde to. Donc beddan nini ala laamu ala haydara, welma jahara, welma garta ko nandi hen. Donc ɗum ko wonande ni diwan gorgolo e guidima ko. Ko wona ɗum koko diwan ni basicno toonne aussi eɗen jogui tan alhamdoulillah rabbil alamin projet ji tati. Kadi ɗin projet ji foof anini koye yimɓe UNICEF gonɗen toon,
o projet gadano ɗon kamin kaali ɗum ɗum ko sukaaɓe ɓe ngannduɗa waɗoɓe collège lycée e denndangal sukaaɓe meeɗa nadde école donc ɗum woni centre d' alphabétisation nan toon donc centre d' alphabétisation ɓe jangintee toon ko ɗemɗe maɓɓe ngendiyankooje ɗum woni hono les Touareg jangarani ko Tamasek eni arabeɓe jangata ko arabe enen mbiyata korboro en ɗum ɓe jangatani ni ko wiyete sonray donc ɗum ko ɗemɗe maɓɓe ɗum ɓe jangintaɓe toon ko sappo e jeetati centre nan toon donc kadi ko ONG o huufi ɗum wondude ballal UNICEF ko wona ɗum collège lycée o guille 2013 ha 2015 e ɗo 2016 inchallah amin mbaɗa hitane hen kala ko wiiteni baccalauréat e brevet tawi koye jokkondiral laamu Mauritanie e laamu Mali jokkondiral UNICEF Mali e UNICEF Mauritanie donc e le HCR ko ɓeenani ni min ballodirta ni juɓɓina brevet e bac ɗum waɗi rawane 2015 centre basique no jeeya koye centre uji Mali nde tawno ko yimɓe malinaaɓe ministére maɓɓe kamɓe gaddata jury maɓɓe ara huufa ni ndenka ni de golle ɗe wondude ni de e drane hono Mauritanie so tawi kayitaji gasi ɓe nawata ɗum ko Bamako ko toon korisité résultat ɗi so jalti bayine ene de e ndeer leydi Mali mais aussi adde ɗo e ndeer Mauritanie ene de bayine e ndeer heen kamɓen aussi ɓe keɓa ɗum waɗi alhamdulillah rabbil alamin ɗi duuɓi ɓenni kala centre basique no o to brevet mi garɗen heen deuxiéme caggal kaay woni premier basique no woni deuxiéme to baccalauréat to ko Tumbuktu woni premier eni basique no eni de woni eni de woni deuxiéme donc ɗum noon kadi ko yettere Allah diida e ɗum ɗon ne waɗi mecce ɗi ngannduɗa ɗi kaalmi ɗo ɗe fof amin mbaɗa ɗen mecce ni e ndeer diwan ani de camp de basique no e ndeer aussi eni de wuro basique no ngo par ce que basique no wuro ngo ɓenne aussi ko jaarigee ɓenni de ɓenne réfugié ji donc kala ko ɓe mbaɗana ɓeega kadi ne kewi waɗanede ko way noon nde tawno ko jokkondiral won ɗon mais hannde o mecce kewɗe mbaɗama toon ko nande eni de ko kalmiɗo ko goobu en ko nande ñohrol en ko nande wadde caabuni en ko wadde beñi en ko nande e ko nande ko nande ne wayno leydi ko nande mécanique en nande soudire en donc ɗe mecce foof enini mbawi waɗede toon e ɗin diwnuji ɗum ko projet éducation ko wona ɗum ko projet protection aussi woni ndenka suka ɗum ne kadi aussi do doyan basique nuɗo nder wuuro basique nu ngo e nder wuuro camp o mowoni berra amin nebbi so kala ko fati ni kene lulndi wasde hokkude cukalel ngel walla innam aade o haqqe muɗum aɗa yiiya yimɓe ne gonde caɗele donc caɗele sukaaɓe ɓe janngani ɓe ngala kayitaji ɓe anini ko fiyaɓe ɓe anini ko waɗaɓe gueɗe kamtorinɗe ko nandi hen mais ɓe ɗum ɗon foof labude min jaltin ɗum min ganda ɗum moni hen foof waɗane taw ɓeeɗo joon ko nande jalluɓe tawne jane cukalel ngel dewel ani de mais ɗum il faut ko nawe ni centre santé waɗa ani de prise en charge médical psychologique e ko nandi hen ɗum ɗon ko bangge ani ndenka suka ko wona ɗum ko ɓen sukaɓe aussi ne waɗi ce qu'on appelle les AGR ɗin galleji walla ɓen sukaɓe joguiɓe ɗen caɗele min dokka ɗumen kalisaji ɗi ganduɗa ɓe mbawi liggorade ɓe mbaɗi hen ko nandi boucherie en ɓe mbaɗi hen birkaji en ɓe ko nandi hen donc ɗum ɗon kam ko on projet ani de woni toon ko wona ɗum ko ne waɗi pinal ne waɗi coftal ɓalli woni sport en ne waɗi volleyball ne waɗi football ne waɗi kala ko fati nalankakal ɗum sukaɓe ɓe joguini vidéo ji mabɓe hondani ɓe mbaɗa donc ɗum foof kadi jeeya koye projet UNICEF ni ko fedde nde woni toon ene de ene gollodir e yimɓe timmuɓe e ndeer camp o donc ko wona ɗum ko projet goɗɗo o ko santé woni cellal mais ɗum ne kadi ko kesso par ce que fuɗɗi tan koye mois de février o eɗen jii noon ha Vassala toonne kadi aussi ko wallude yimɓeɓe ene de prise en charge e haalande yimɓeɓe ene ni kowoni prévention ene de to hadde eni ñabbuli eni jetto yimɓeɓe guila e hirjinago mum guila e heblo mum guila e sukaɓeɓe ko pooti andinede hande o e zaman o e surtout nokku ono wayni donc ɗum ɗon ko projet mo ganduɗa UNICEF kadi ni eɗe ballodiri hen donc wona toon ko won projet ji rawane nde ɗum ko ambassade e États-Unis woni le BPRM donc en liggodemi mabɓe eni ɗi fannuji bangge enini o maade enini honɗin caaleji mbiya ɗum le hangar to ganduɗa hande o informatique nan toon internet waɗama nder hen centre uji ɗiɗon sukaɓe en jangguini e ndeer hen donc ɗum ɗon foof kadi ko ballal mabɓe kadi alhamdulillah rabbil alamin eɗen jetta Allah eɗen jetta surtout oni de donc c' est l' occasion mi yettani vraiment l' équipe eni de ESD gonɗo ɗon ɓe ganduɗa hande alhamdulillah rabbil alamin ɓe ɓuuri temedere e ko fawi walla temed ɗiɗi eni yimɓe tato yimɓe liggotoɓe e ndeer ɗiɗo ɗum ɗo jo ɗum woni guila réfugié ji ɗi guila eni sukaɓe Mauritaninaɓe donc mbaɗa yetta Allah mbaɗa yettaɓe no fewi kadi mbaɗa hirjinaɓe e ɗeɗo golle saabu ɗum sono wonano kamɓe aussi vraiment en jettotako ɗo e ɗeɗo golle ko noon a yettiɓe
enen kadi en jettiɓe nde wonno darde mon ko kalɗa ko ko cimtol ngol ko hunde wande fayida kadi ko hunde yuɓɓude. Ha joni Hadji Ba, beele e to banggue ɓen ekkinoɓe to banggue morol gooboɓeɓe ha yetti mécanicien ji ɗi, beele ko onon gaddata yimɓe moɗon walla ko kamɓe gaddata yimɓe mabɓe? Bon, to banggue métci ɗe somi ƴeewi eni de métci ɗi kalmi ɗo diwan ni gorgolo diwan Guidimaha, métci ɗe min gara ko nande ñootri ɗi min mbaɗi ko erango kala bawɗo ñodde ni de yo ɗum nina e finalement erango kadi wona minen tan cubti minen tan OGSD ko yimɓeɓe kala menoɓe liggaɗo ɗon hono ministére gonɗo tono ɓen foof min ƴeewi hol ɓurɓe heptinede, par ce que to banggue karallagal to finalement ɓen ƴetta min joɓaɓe, donc ko lewru min kalde mabɓe, donc so lewru mayi eɓe jogui jobdi mabɓe, donc soɓe gari eɓe jogui ni fannunoɓe liggorde sukaɓe kadi aussi ene jogui saaha nde gonata e nder centre uji he e saaha kadi ene duttoro kadi classe moppude jangguinede o, donc ɗum ko par ce que wonko jangguintoɗa labudde jangde nde yaada e ko sohla ko, sa wi tailleur joni labudde jomum wawa andude ni de ono footi métre uji métre ɗum ɗo saɗa métre o neɗɗo jomin gandi no métirte no ittirte jaajen juurtede ko nandi hen, donc ɗum ɗon gallon karallagal ko labudde kadi ɓe dutto école aji ɗi ɓe mbawa andude holo mesure aji ɗi ƴittirte no fondirte no ustirte no ɓeydirte ko fati noon e mécanique walla suudir ko ɗum ko min garat garage ɓurɗo wonde ɓurɗo yiyede ɓurɗo min, donc minen foof min jadata min ganda garage o min kalde jomum, ene waɗi fannuji kewɗi ni no haaldirte, kono ko ɓuuri kam hande to min nanidirɗo tan ko jomumen min kalde mum mais matériel o ko minen gaddata, donc kala ko ganduɗa ne newna cuolel ngel wawde jangude ni de boite outillage muɗum guila suudirɗi, donc guila jamɗe gaddateɗe guila matériel ani suudir no suudirirte, donc ɗum ɗon foof min newnana atelier ji nde tawno miijo ngoye nde min waɗat projet o nde wonno ko hande o e nder diwanuji ɗi kalmi ɗo ɗi kayiden Sidy Ba ɓen lycée ɓen hono meɗen nan toon en jogui ko atelier ji mumen kono gala doole, donc minen aussi so tawi min mbi emin gadda hunde tan min ƴetta kadi goɗɗum min pawsat ɗon wawata kono sous forme de concurrence taw ani ni harani ɓaade kamɓe ɓen ɗon aɓe mbawi aɓe keptina yomin ɓeydanɓe doole mabɓe ɓe mbawa wallude ni de sukaɓe kadi janggo e jaam kadi yaaro yesso wona en question de concurrence mais ko yidde wallude ɗum, donc banggue ɗiɗi foof ne mbawa yaaro to banggue ɗiɗi foof ne jaara, par ce que ko sa ƴeewi hande ni joguiɓe salon ngaji coiffure nan ɗo yiyama on koɓe ngakkira ko heewi, kono noon so tawi min gaddanimi sukaɓeɓe e matériel mabɓe gaddi o cukaɓe so jalti won matériel mamo nawara mais kadi aussi ma renforce déjà ni de kanko on jangguintanoɗo donc atelier ma yaaru yesso, so yaaru yesso ko rendo ngo foof wani naftorto ɗum, donc ɗum woni ko vraiment ko noon min liggori ete yimɓe foof kadi aussi ene jaadi hen. A yeehi foof a yeehiɗo ha baskunu, kono noon il faut duttoɗa caggal seeɗa taw banggue braknaɗo o ko namdiɗa ɗon braknani holno kewɗo ɗon gollirade nde wonno ɗon a waɗan a dogtan. Bon, brakna o tonomi haalnima projet o ene wayno ko no mbirumami ni hande o walla diguel duuɓe ɓenniɗi UNICEF niɗi ne hokki école aji ɗi kalisaji ɓeya ko temedere ɓeya ko temed ɗiɗi ehene hen kalis o nan ɗon jooɗi, ene hen nande jalluɓeɓe ñaami kalis o, ene hen ñaamaɗi kono gollaki, donc faade fayida muɗum noon minen ko wiide moɗon ko wiideɓe kamɓe yo min ballaɓe peeje kadi bureau ji ɗi min tawi ɗi ko bureau ji ɓooyiɗi taw hen nayeɓe, par ce que bureau ɗi ɓooyi nana wona joni duuɓi sappo ha duuɓi sappo e jeetati ni de bureau ji ne goodi ni taw ni jomumen ko wiye tan inde bureau taw ko noon taw jinnaɓe ni de coftani, donc min kalani rendo ngo donc yo waylu ɗum taw kadi kalisaji ɗi aussi ɗi gartire, so ɗi gartirama aussi min ballodiri mabɓe peeje ne yencinira kala ni de so hirande mayi woni année scolaire so juin o so ari min ƴeewa ko daña to banggue bénéfice ɓe kaala ni sohlaji mabɓe wiya wonde palanteje ɗi ko kelɗe ma walla ni dalo ni koko heeli ma walla pentire ni tableau o walla ko nani kala ko ganduɗa ko fati école aji ko ɗum min ballata yimɓeɓe ha wonta hunde nde taw wona bureau tan jeeyi ɗum ala ko wuuro ngo jeeyi ko parent ndel waɗi jeeyi ko kamɓe foof batti pooti wattude hakkille eni de ɗum ɗon ko wona ɗum ko kadi aussi ɓe eero ɓesguji mabɓe ni de yo ɓeydu eni caisse gonɗo ɗono wona par ce que UNICEF hokki mon temedere tan wonde ko ndeɗe temedere tan liggorto ɗen ala kono min walla goɗɗo e goɗɗo mbaɗanoyama donc jeehe jiilude ha ko ganduɗa kadi walla yimɓe gandu jangde nde wona laamu tan wawi jangguinde yimɓe mais aussi laamu waɗaren koko wawi mais firtan wonde ko laamu ne wawi waddude foof, donc enen aussi mbaɗen hakkillaji jamanu o wonko yaade ne waylo doole ɗe gon ko ustade hay pelle gaddannoɗe ɗe natti wawde addorde no gaddirannoni nden ni son ƴeewi pelle ni ballonoɗe ne kewi, kono hande o crise mondial o waɗi peeje no waɗi hunde ɗe ganduɗa eɗen pooti ƴewatade enini
no gollortoden e rendoji ɗi par ce que nden wonno tan sen jooɗima ma UNICEF addu taaɓe ma UNICEF waɗan men ndoji ma ɓe gaddu ba ONG ji goɗɗi gara balla men mais ɗum ɗon foof hannde wonko ustade doole donc eɗen pooti fertude guite men gandan aussi enen eɗen jogui doole heddi ko hakkillantagal muɗum e karallagal muɗum hirjingu muɗum ene foti waɗede ha yimɓe paama tigui tigui par ce que mi ari wuuro guure nan toon e nder Fouta ha e nder Guidima gara galleji ɗi foof machallah ko jooɗɗi kono saari école o ɓuuri foof famɗude ni ni to banggue gaari ko école aji ɗi alors galleji ɗi sukaɓe moon so tawi nini on banni ɗum salongaji jooɗi ni leloto ɗaari ko nanden mais subaka guila 8 heures ani de ha kikiɗe ɓe goni koye nokku mo ganduɗa hay to jooɗere no fewiri wodade donc noon firti ɗum noon wona par ce que yimɓe gala non ko hakkillantagal ngal woni yaran toon a wawi enen mbawi mahade ni ko ɓuuri yodde e nder wuuro ngo eɗen donki tan wiide mais wonno nden yimɓe tan maaro ko ha laamu adda so addani yo bon yo fewa donc ngal ɗon hakkillantagal ngal min jiiɗeni de ɓeydude ɗum e yimɓeɓe hayso tawi yimɓe en jogui ɗum ni kono cembinen wonde école ko école men ko enen pooti eni darade idade darade waɗande koye meɗen laamu yante hen addana men jangguinoɓe addana men en ndenka addana men kiisal muɗum eko nandi hen ero ani ni pelle goɗɗe ni gara balla eko joguinoɗen ko ha joni Hadji Ba holno kewɗon golledade e ɓen taw ko piilade e fiilaɓe hono ɗeɗon palle woni joni mairie ji ɗi woni député ji ɗi beele son gaari tan on gara tan natiron senggo wal ala son gaari jokkodir ton koye mabɓe kamɓe mairie ji ɗi e député ji ɗi ha yetti hono mawɓe guure ɗe bon ɗum ɗon kam par ce que no pamta ONG kañumne aussi ko gueɗal laamu won gueɗal laamu wiyete ko min gona organisation gouvernemental wona politique gouvernemental tan woni ɗo mais aussi ko kala kono wawi waɗede nder leydi ko laamu ne wodi donc firti saare diwan ko préfet ne wodi donc on ko représentant donc la bourde jokkodiron par ce que laamu ngu waɗiri pelle ɗe ko yo ballu ani de rendo ngo kañum nana walla donc sembeji goɗɗi yo gar balla donc firti no kala hen somin gaari min pooti ko wallodirde mabɓe ɗum waɗi les mairie la kañumene aussi koɓe waɗaɓe koɓe joƴƴinaɓe aɓe jogui programme uji mabɓe par ce que somi duñi seeɗa peut être min gare toɓɓere nde wonno ɗi maire uji ene jogui ani de jojjale mumen ene gaddi ni eɗen ballodire mabɓe ni de yidde walludeɓe ni jagganam ɗo ha tiiɗa jokkodiren e régie to woto komi dokku men caggal ɗum garten e yewtere nde ɗum ɗon noon on nani on paami woni koɗo men hannde ko Hadji Ba Aliou Nango Ba ɓuuri andirede e Hadji Ba ko kanko ardi hono fedde jokkere enɗam e ballugol e kalasaji e dental e ƴellitare e fannuji ɗi foof ko kanko hannde woni koɗo men wadde etel poftirguel caggal ɗum garten e yewtere nde ko noon en garte e yewtere nde Aliou Nango Ba aɗa haalanno to banggue jokkodiral moon to banggue mairie ji ɗi eyyi mbi mairie ji ɗi aussi emin jokkodira par ce que kala hen ko somi ƴetti ni de projet gorgollo e Guidima ko nde tawno sa yi guure ɗeɗon ni en cupte waɗi ko système de protection ni de nantoon e diwnuɗi communal système de protection communal woni commune aji ɗi d' ailleurs ko jokkodiral mamɓe amen e mabɓe addi ni projet ɗi ne mbaɗi ɗin commune aji e jokkodiral bien sûr UNICEF e laamu ngu yimɓe MASEF surtout waɗa donc firti noon minen jokkodiral amen e commune aji ɗi ko hunde timmude kala hen kene waɗe aɓe tawtere kala hen ko aussi min gaari yidde wadde heblooji amen aɓe tawtere eɓe disodire tigi tigi par ce que no mbirumami minen min mbiɓe wonde minen min garani wiya wonde so tawi moƴƴi ko ONG SD waɗi ala so moƴƴi wiyete ko enen foof mbaɗi so boni si wiye ko enen foof mbaɗi wona kamɓe mbaɗi ala ko enen foof mbaɗi donc ɗum waɗi jokkodiral ngal ngal timmi ha amin jewtide amin disodir amin mbaɗi hen kala hen ko waɗa tawrani de lettre uji kabaruji ene jaaha hakkude amen donc amin ɗumni ɗum hay e diwnuji gayande bragnaɗo ko honda noon donc min jogui nanodire ɗi ganduɗa ni min mbadde mabɓe kadi aussi emin bertaniɓe aussi yesso e dame ɗi ganduɗa pour ani de ɓe gara min ballodire mabɓe ko Allah woni ballo kañum jogui kala donc kono noon aussi so tawi en gaddi saabu Allah en laaɗo muɗum tan jaaden hen donc jehen ƴeewen ni to mbawɗen ni de dañde balle to wano partenaire uji aɗin ɗo e nder leydi ndi ha caggal leydi mbaten ni probléme aji ɗi ne mbawa waɗede réglé beele oɗon jokkodiri no fewi to banggue mairie ji hayso ko mairie ji joyyi tan limtana kam ɗum taw koye palle ɗe bon mairie ji ɗi kalmi joni joni kam jeegom ɗi déjà mi haali ɗum woni commune de Keydo Ligsey Bo commune Monguelo commune Ar e Tachot e Guidima e Sélibaɓe ko ga en aussi hono mairie ko nande mairie
garlol on e mbiyata ñaabina ñaabina donc on e aussi eɗen jokkondire mum hono mairie hayre mbara ene jeeya eɗen jokkondire mum donc won ko ganduɗa eɗen jiiɗi wallodirde mabɓe to banggue ɓamtare mais ko wona ɗum ko sen garti en idi ha mairie ɓoggueye to ganduɗa kadi ko ɗon nini jooɗir nde woni jokkodiral timmungal nan ɗon e d' ailleurs même projet kesso on ide min ciññodiri ɗum joni joni ignore pen mais fayi koye commune de Bogué donc ɗum ko ballodiral amen e miijoji amen e yidde e nini amen minen foof yomin darano ɓamtare ni de commune o ɗum addi noon min mbaɗi projet o projet alhamdoulillah rabbil alamin déjà o signama déjà il est prêt depuis ni de hecciyanki déjà donc projet o signama donc faati tan koye développement hono sukaɓe mbaɗi to participer e développement local on développement communal donc la bud rendo ngo wawa wallede ni sukaɓe mballe rewɓe mballe kirjine ha développement wasi wiide wonde ani minen de maire amen Haydarabad ani walla minen de nide guila o ari ɗo Haydarabad ɗumna ko juuɗi tamo ƴewimi ala ko sembeji ɗi kala labudde joƴƴine ballodira jogo yiyande wotere saabu wonɗen pelle wonkoɗe mbaɗa mais ko watte ko wona waɗa ko formalisé woni ɗum jiya fedde joni ara wuuro muɗum waɗa hen adda hen ballal muɗum saabu ɗum somi ƴetti sukaɓe wonɓe jo étudiante hirani kala ne gara ne waɗa des cours de vacances e nder collège ɗi e nder guure ɗe ça c'est très important wonɗen doctereɓe ni ne mbaɗa campagne uji ni de yidde ni safrude yimɓe gratuitement woni taw Haydara jooɓani wonɓen sukaɓe aussi ene daaro mbiya wonde minen somin garti hikka min jiiɗen ni ko wallude juma o e micro walla min mi jiiɗi ko sodande ɗum tappi eko nandi hen ko nandi hen donc ɗum ɗon ko sembeji ɗi ene gollo kono noon ɗi ndendinaka mbaɗaka formalisé yimɓe joddaki kalda ede holko mbawɗen wadde donc ɗum waddi minen projet o momin jogui joni o avec Union européenne ko yidde wallude sukaɓe mbaɗ participé d'une manière effective woni taw ene yikini kadi ko yahre ko wona le hasard mais taw ko quelque chose de durable hunde duumiyende taw enen foof so tawi en ballodiri ene wona c'est quelque chose ni ko ganduɗa eɗen pooti huccande ɗum nde tawno aussi alhamdoulillah rabbil alamin e nder aduna o eɗen jiiya ko wayi noon donc firti wonde ko eɗen pooti enen aussi ko gandal men to caggal leydi ko dañƴen to ko garan aussi mbaɗen participé e bawɗe meɗen ha rendo ngo aussi kañum wawa mahade hen par ce que projet o namdi ko sukaɓe namdi ko rewɓe mais aussi namdi ko kala 40 diwan o no ganduɗa min jodde mabɓe min mbaɗa hebloji en kewi kadi mbaɗa hirjinoji min balla ɓe nide e des actions concrètes de développement taw ɗum ɗon soɓe mbaɗi ɗum kamɓe koye mabɓe taw wona tan ONGSD ma ara waɗa financé mais kamɓe koye mabɓe taw gandinoɓe mbaɗirta koye mabɓe financé taw sohlani nide ko en ƴeewo ga un autre bailleur à l' étranger mais taw ko ɗo e nder meɗen foof na nder meɗen en a toutes les potentialités eni pour le faire a fuɗɗima tigui naati to banggue rendo ngo a haali to banggue sukaɓe rewɓe e diine o holko joganɗon ɗumen bon to rewɓe to no mbirum ni par ce que ɓamtare hande wawa wonde ene yeyi to rewɓe ngala ɗum ɗon ko wawi wonde foof e nder galleji men e nder guure men nder duwano kala rewɓe ene ni so tawi cembinama par ce que eɗen gandi to banggue ni ɓeroji wonde rewɓe hande ene ɓuuri hewde ene worɓe ɗum ko gonga kadi so tawi ne gari e nder guure men ɗe hande ɓuuri jooɗade tan tigui tigui eni ko rewɓeɓe donc so tawi rewɓe goni yimɓe wasɓe ɓe janggani firti wonde ko rendoji guure men ɗe ko basde ko human bindaki woni hen donc firti noon so tawi eɗen jiiɗi guure men ɗe jaara yesso ko labudde rewɓeɓe mballe ko labudde rewɓeɓe nide jangguine ko labudde rewɓeɓe kettine wongal gueɗal dokki kadi gueɗal donc ɗum waɗi noon amin daari vraiment nini e wallodirde mabɓe ko jinnaɓe meɗen ko sukaɓe rewɓe ko sukaɓe worɓe ni ganduɗa nan ɗon taw anini so tawi ndiɓe ballaka haydaraɓe kebrani firtude so wona ni arde ga hen e nder duw e teruji men mawɗi ɓe gonaniɗe gueɗe ɗe ganduɗa liggueyaji ɗi ganduɗa ni de gona liggueyaji gona dimɗinoji innama ade donc par ce que joomum ara ɗo ni de waɗa wonɗi liggueyaji mais après tout wona sukaɓe worɓe wona rewɓe mais après tout wona gollal ganduɗa taw nawro joomum donc minen e nder hen noon en waɗi hande to banggue rewɓe taw ɗum woni mi haali ha feere coopérative aji ɗi mais aussi to banggue projet kesso momi gadde diwan ani commune de Bogué ko sukaɓe rewɓe ɓe kewan wonde pelle coopérative aji ɗi mais il faut ko mi créenaɓe ni pelle ɗe ganduɗa ko ɗon ɓe jangguinaɓe jangdeli timmuɗi bawoji uddidde hakkillaji mabɓe e yiyande mabɓe ede holimin neɗɗo wawide min holimin d' abord holko woni fandaram holko pooti daranade ni leydi tan holko pooti daranade gallamen ko nandi hen donc ɗum ɗon ɗin hebloji mbawa hokkudeɓe kamɓe sembeji neɓe gurdi e nder ɗum ɗo kadi mbaɗe participé par ce que développement ni il faut ko yimɓe mbaɗa participé hoto jooɗeɗen ha développement mbiyen ma yettomen mais ala
ko enen kay daranto ɗum pooɗen eyi tawoyte enen tawoyta développement sa ko enen alantiti men en newnan men gueɗe kala donc en dar kono sen tawi mon fof wi wonde gallam gallam walla hooram hooram donc hol gaddo arta donc en ɓooya tan jooɗaɗe mbiya wonde enen de ɓeenan ɓamti enen ɓamtaka ɓeenan jinguini en jinganaka non en kaldat par ce que fuɗɗode ha e wortode fof ko c' est le dialogue il faut yimɓe jewtide il faut ko yimɓe kalde to banggue diine to noon bon aussi alhamdulillah noon mbiruɗa ni diine o jeeyako e gueɗe ɓurnare guendi meɗen par ce que enen foof alhamdulillah rabbil alamin ken julɓe eɗen jogui duuɗe sernaɓe mawɓe e nder Fouta famide eɗen jogui ko ɗon ganduɗa eɗen nokki hen gueɗe meɗen foof eɗen nokka hen donc suturaji meɗen foof nan nder hen donc enen aussi mbawaten ko sembinde ɗum par ce que so tawi wonko Allah luɓuri meɗen hande en mbawa wiide wonde eɗen ɓamta Fouta taw en ɓamtani ni diine meɗen donc diine o woni ni woni hunde kala woni fuɗɗode woni gorondi ndi donc par ce que kala hen kane waɗe hande yimɓe mbaɗa ko référencé diine meɗen donc diine o aussi fotani woppere caggal donc ɗum waɗi amin jogui gon nden yiyande e nden fandare ɗum addi noon kala to banggue diine tomin mbawi hen hedde foof amin keeda hen woni duuɗe qorane ɗe woni ziyaruji mum woni mawlidaji mum woni kala ko ganduɗa ɗum ɗo ene rewi Allah jokki andam donc ɗum ɗo min darano ɗum par ce que rendo ngo ene foti mahade e nder hen ene foti wallede e nder hen donc on banggue kam alhamdulillah rabbil alamin wonko watte hen wonko watte hen kono noon Hadji Ba min mbawa huccidde e maɗa taw min namdakima to banggue piinal nde wonno bemin yewtere men addinode nde kalden ɗo yeete walla ni e won radio wonnoɗo nde jewtiɗen hen nde wonno idiɗa rewde koto banggue piinal nde wonno idiɗa wadde koto banggue mogoji fiti noon baɗɗo kam to banggue mogoji ha yettiɗo beɗe sikki woppata piinal caggal yiyandema e nder piinal leñol fulɓe tengti toon jokkodiral ma e Elhadji Baba Mall ko kalɗa ko ne woodi nde tawno leñol ene wurde piinal muɗum ma yarata piinal muɗum so tawi mbi leñol ngol fulɓe walla mbi leñol bangol wonde kala ko piinal ngal ɗum so mbi piinal noon ne yaaji guila e ɗemgal mum guila gueɗe ɓurnare guendiɗi ɗi kala fof koye piinal jeeya mais so tawi en jiiɗi wodde eɗen jiiɗi en yaadude jamanu o ko labbude piinal ngal yaara yesso donc ɗum waɗi noon min jaran hen caggal woni lambaji meɗen hoto goppen par ce que hande o aduna o yultodiri piine kewɗe natodiri enen e nder ndero jeere hesere holo hen ko holto piinal men woni so tawi ɓesguji men ɗi jiyani toon piinal men ɓe cooda piine goɗɗe jiyen ɗum e nder galleji men jiyen ɗum anini e nder rendoji meɗen ɓiyam nani ani de sodama natti wonde ni mo gandunomi o natti yarude ni jaranomi natti jogade ni jogade jimme mo tanum en jeyatum jogino o natti donc ɗum ɗon noon firti wonde ko enen piinal ngal ɗe goppi donc ɗum ala fipidare woodi tan ko en nangtoto e piine meɗen jaran yesso gonen ko gonɗen ko mbasen yoolade e nder piine kesse garɗe ɗe so ɗum ala so tawi nemnare nde heewi yiyamani ni gosteɗen donc ɗum waɗi noon minen kala ko faati piinal wona noon kala ko wawi arde ganduɗa ɗum ɗo woni mogoji mum kala kene findini rendo ngo woni jimi muɗum woni nalankoɓɓe woni lambaji ɗi woni kala mi wawalimte kala ko ganduɗa guila ñeñal meɗen eko nandi hen kala ko ganduɗa ɗum ɗo ko eɗen parnoto ɗum minen amin nangui hen juuɗe amen ha tiiɗi bon ko wona ɗum koko Baba Mall Baba Mall sa wi Baba Mall en kaali jaalal leñol fulɓe kala par ce que Baba Mall min kaldi min wona par ce que ni Baba Mall ne yima walla mbaɗi ɗimede mbaɗa wonde Baba Mall Baba Mall ko ligguiniɗe leñol ngol so tawi noon ligguinima leñol ngol ari hato ene yaara to yaara ɗo par ce que mi wimo so tawi no Baba Mall en ko jimmanno hanki koko golle puyɗe leñol ngol ni yaade mabɓe wonto e golle puyɗe mais ɓaade ni aɓe jimmanno ko waɗi nafoore minen sukaɓe heɗotonoɓe hanki ɓe ha Allah addi min min mbaɗani dévié min celani laaɓi min goni tigui e lawol ɓamtare e guendiyankagal e piinal donc ɓen aussi poti wadde remercier par ce que ɗum ɗo woni fandare meɗen ɗum woni yidde meɗen donc ɗum waɗi Baba Mall min mbimo bon voilà minen min mbawata ko jardema an a forani hande ko minen poɗen darade ni sembinde ni kala kono waɗe e kanko noon e jiɗɗo wade hono makko ni kala nalanke jiɗɗo wade hono makko ni ko ɗum ɗon donc fetti noon ko ɗum nde ari ɗo nde minen komin dusoɓeɓe komin dusoɓe e kala ko wayi no Baba Mall ni saabu ɗum ko yiyande ani de leñol kala ani nde woni ɗon wona par ce que ani ni mbaɗa waɗano o ande wiye Hadji waɗino non c'est pas ça ko leñol ngol min mbaɗata respecté par ce que ko ɗum woni fandare meɗen donc on respecte ani de d' abord ni notre culture Aliou nanko pa hajuno won jeyndiyankoɓe ñohoɓe aɗa minen so ñohi tan ko minen goni nantinoɓeɓe won jeyndiyankoɓe ñohoɓe mbiɓe Hadji Ba nde Baba Mall ari nde ɗo rokkimo o wandimo ko koɗum koko ngueloba
won wiɓe ala Hadji Ba kay fotano waɗande mbo ko ɗon ngelo fotanno waɗande mbo ko koɗungu gaari walla gayɗi ɗi ko holko saabi aɗa waɗana mbo ngelobaɗa woppa nagge bon Babmal so tawi ari Mauritanie Babmal natti wonde tan nalanke fulɓe par ce que sinno ko nalanke fulɓe tan mi ƴeewa kala ko en ganduɗa ko gaari fulɓe ni to wawi wonde kala e teddude mum min mbaɗan Babmal mais Babmal ali kay Mauritanie Mauritanie aussi c' est la diversité culturelle fof nan nder hen kadi to banggue Mauritanie hande ni de ngeloba ça représente ni de un symbole de la Mauritanie donc mum waɗi nde Bamal ari natti wonde tan Bamal min tan halpulare je Bamal non Bamal est universel Bamal so naari ley to wawi nade foof ko Mauritanie foof ni teddini Bamal wona min tan ko par ce que mi pullo tan yomi teddin Bam non min ko en tant que Mauritanien teddimi Bamal pas seulement en tant que halpulare ba teddin Bamal kadi ko waɗa ko wona Hadji Ba hokkimo non non ko minen foof sukaɓe foof ndendi eni de min miiji min ƴeewani vraiment hollo Bamal waɗirte teddinirede donc so tawi min gaari min dayi min ƴetti drapeau Mauritanie pourquoi wiyete ko wonde ƴeeweni de kala kon sinkanani pulago tan mbaɗan ɗon non c' est le drapeau de la Mauritanie d' abord ordinaire que leydi nous sommes des citoyens d' abord donc komin Mauritanie naaɓe donc kala gueɗe parnoɗo Mauritanie min dokka ɗum Bamal par ce que il est venu dans notre pays donc ɗum waɗi noon ngeloba c' est un symbole aussi mi wiyani wonde ko heddi ko wona symbole kala kam min mbawno ƴettude ko symbole mais aussi eɗen gandi chamo aussi ça fait l' un des symboles de la Mauritanie donc ɗum waɗi min gaddi ɗum ɗon kono wona min jiiɗa pulago ngu nande non ɗum ɗon kadi aussi ko banggue mum kadi min gandi aussi noon mais ko yidde andindemo vraiment o naari ko leydi Mauritanie Mauritanie noon en jigui gueɗe mum mi wiyani tan wonde ko ngeloba woni eni de ɗum ɗo nagge no nan hen puccu nan hen beyi nan hen liɗɗi nan hen foof ko gueɗe meɗen kono noon ngeloba aussi ça fait partie de la Mauritanie dans sa diversité par ce que kadi ko ɗum kadi woni ko ganduɗa ene jeeya e nder hen koye nduɗon lewru tan to nowadiwo to mbaɗanɗa toon jaɓɓogal mal ngal taw ko hirde e pulago wonno toonete holko saabino ɗum ɗon bon nowadimno vraiment ani de en jaariɓe no fewi nde tawno so tawi no Bamal wiyatani minen so tawi mbaɗa waɗa ni de rendo ngo tinataka min mbaɗata ko tawno min ceeri min jeehi min mbaɗi rock walla min mbaɗi eni de no autre musique donc so tawi enin aɗa waɗa hunde yimɓe ene paama ko mbatta ko ene jaɓɓoma hen ene teddinma hen en cembinma hen anne mbawatanni ko yettude Allah ni jettani ni sababuji ɗi kala donc ɗum waɗi nowadibunaɓe kamɓen aussi ɓe notiti ko erago nde fedde ni de ONG ESD ni de woni gollade e nder Fouta ɓe mbawi enni wadde hen gueɗe mabɓe piine kono noon ɓe jaɓɓi fedde nde eni jaɓɓogal timmugal jaɓɓogal anni ganduɗa ko ene hollita vraiment pellital meɗen e darde meɗen to mbawɗen wonde kala ni nde ko neɗɗo goto donc ɗum waɗi nde min garton nde ɓe darima hen guila chaufreɓe guila ni de nalonkoɓe guila ni ni jarigueɓe eko nandi hen foof kala no pulago wayanno enine e nder Fouta ɓe mbaɗen par ce que ñiiri buraje mbaɗama toon ni kodde mbaɗama toon cakri ni eko nandi konandi ɗum ɗo foof ko yinnoɗo hollude ni vraiment e he moon Hadji an e fedde ma ko mbaɗan toon Fouta e ko mbaɗan to leydi Mauritanie minenne gani aussi enni emin daari ni yidde walla ɗum donc firti noon kadi wiɓe aussi minne aussi mi wona koɗe e nder mabɓe aussi ko toon jeeyami par ce que toon jibinami ko no adi toon jinnaɓe gonno donc firti noon ko garmi koye diwanam Hadji Ba ɗum ɗo mataw woni ko wiyatete ko leñol wonata ha siri ko neɗɗo daroto wona ha siri kono leñol wonata ha siri kadi hante en jawti ɗaccude ha neɗɗo wirno meɗen mawninen ɗum ko a mawninama guila e gurnam maɗa ɗum ɗo ko hunde welde kala guiɗo Hadji Ba ko ɗum ɗo welde ko hunde welde kala Mauritanie aji ɗum ɗo ko hunde welde kala jeeyaɗo to diwan mo Brakna ɗum ɗon noon ko ya jogoro jaam Hadji Ba en mbawa jofnude yewtere nde taw en namnakima hol jole jole jogoro ɗon wadde e 2016 bon 2016 ko hen gonɗen déjà wonko fuɗɗe waɗede ko kalamami ɗo hebloji ɗiɓi gone waddede au niveau de lycée en keyiden monguel en arani tachot guiɗi makka ha ko wiyanma to basikno e vasala ɗum foof ko 2016 jeeya kono gona ɗum ko joni joni o par ce que guila nane ni ayi koye au nouveau projet min goni ko union européenne ni de waɗi ɗum financé mais c'est pour la commune de Bogué mi haalim wonde ko participation de la jeunesse pour le développement communal de Bogué donc ɗum waɗi ko daranade enini ko sembinde sukaɓeɓe jeunesse d'une manière générale e nder diwan Bogué commune Bogué o wawde anini vraiment daranade ɗum donc ɗum waɗi hebloji mum ne goodi min jiiɗi ko inchallah so tawi projet o gassi taw yimɓe foof ne mbawa joddade taw rendo ngo foof ne wawa anini addude participation muɗum e développement o taw wona wiyede wonde anini ko maire amen min jooɗi ha maire ani woda ko addi walla ha laamu ngu woda ko addi non laamu addi laamu walli laamu udditi waɗi foof mais heddi ko enen mbaɗen participé ni doole meɗen hakkillantagal ngal Allah luɓri men ngal donc ɗum noon vraiment c' est un nouveau projet kono en la ko wona ɗum ko aussi emin jogui
programme uji ɗi ngannduɗa ko nande ni SAE, donc SAE c'est avec l'ambassade États-Unis e Sindiane Diama aussi. SAE ko pour yaacinde guesa maɓe jogui ba to Sintiane Diama to kadi ko la jeunesse de Sintiane Diama kadi gueɗel nde bamal artonde kadi wonkoɓe kolliti meɗen anide holko mbiɗen minen holkoɓe jinnowo waddanede, donc ɓe kaali hen ko maison de jeune, donc ɗum ɗon kadi aussi ko hen dara, donc en waɗi des partenaire ko hemmin goni soit gasde taw kono inchallah ene ɗamina kam e nder hitande wonde programme maɓɓe nide no Allah gayna ɗum. Ko wona ɗum ko aussi ko diwan Hayre Mbaal aussi wonko poddano ɗemɓe wonde ko yooɓe gaddu programme maɓɓe nini kene aboy enide e 2 millions pour mbawen dañde enide des partenaire pour cela ko jokkodiral min goni. D'ailleurs won projet goto ni mi puɗɗi haalde mi heɓru waɗede mais ko waɗata koto duguel ɗo, donc ɗum nen aussi koko darde meɗen yidde nini walludeɓe. Ko wona ɗum koko aussi projet ji goɗɗi no godi meɗe ɗin kadi koye diwnuji meɗen, donc eɗen jaaha e nder hen, donc hono mabrouke en donc ko nandi hen, donc ɗum ɗon par ce que fedde nde no mbirmami ni ko Mauritanie en d' abord, donc alana haalpular wona soninkoɓe wona julfuɓe wona ni des sarhuleɓe, c'est tout le monde, donc c'est toute la Mauritanie dans sa diversité gonɗen ligganade. Donc ɗum ɗon wirma wonde ko wonko woodi déjà amin hen, mais aussi ustani walla kam haɗani d' autres no mbirmami par ce que minen min jaata min jiiliyo caɗele to gooni min essaye wadde ɗum transformé en sous forme de projet, mais aussi rendo gon addana min aussi wonde gue tok par ce que actuellement min jogui gueɗe ɗe ganduɗa ɗum ɗo minen ONG tan wawi ɗum gasnude en hen ko ONG o labbude yaada ni des partenaire taw ko ɗo e nder leydi ndi ene hen ko labbude kadi yalta leydi ndi. Mais ko wawi wonde hen kala ko yiyande meɗen ko yen ballodir enen kala mbaren ide eɗen daña ɓamtare rendoji meɗen nde tawno ken leydi ndi ganduɗa sohlude wallede, kadi en jogui ɓesguji men ɓe ganduɗa ne pooti jangguinede surtout par ce que sen kala développement éducation woni à la base, donc ɗum waɗi min darani vraiment jangde nde hoto jooɗen nden mbiyen jangde men moƴƴani walla wayni warini no ɗum réglata jangde nde caɗele jangde réglata ɗum ani ko joddade e haaldude ƴewde peeje kese timmude ɗe ganduɗa ni de ene foof ani mbawi yitade hen sukaɓe men janggo ani de gonani sukaɓe hellifaɓe wawɓe ni tambade ni kala ko ɗaccirɗenɓe. Haji Ba gasi haalaɓe ceer, holko mbasiɗade nagal bandiraɓe ha yeɓoɓe ma? Mbiyatamiɓe tan ko alhamdulillah rabbil alamin, mi yettiɓe nde tawno kala ko wawi waɗe ɗo so tawi ni rendo ngo yadana min ene mbawi siyin ha ɓo ene mbaɗen découragé. Kono noon mi yetti dendagal to neɗɗo wawi wonde kala ni debbo hen gorko hen yewɓoɓe meɗen kala ani de mi yettiɓe ni saabu ɗum ko joga joni ko wona enen jeeyi ko enen foof ndendi ɗum moni foof min erima ɗum yo waɗa ɗum participé kadi dokke ɗum fullo ɗum dokke ɗum fayida muɗum ha timma nde tawno ko ONG national woni ɗo, mais aussi wonanani hay goto wonani ko diwanuji ɗiɗi kala, donc ɗum noon waɗi min erima e rendo ngo yooɓe tinnoni de ɓe ballodira e nder hen kala ko neɗɗo yii ene wawi wallude min e nder hen par ce que mbaɗa andi aussi minen komin sukaɓe ene waɗe nini des anciens nan ɗo kamin jogui pelle mumen jogui doole mumen yooɓe tinno vraiment min cukli miijoji mabɓe min cuklini doole mabɓe nini mi cukli rendo ngo kala ani de ngo wawi fotirde foof bisimilla mabɓe ni de e amen min aussi amin ɗo e nder ni kala hen noon ko neɗɗo noon timmani kala hen noon kadi koɓe gandi aussi aɓe mbawi wasiyade min amin bismiɓe min gona yimɓe nini koye mumen goni dow ala komin sukaɓe moɗon ko rendo ngo min kuufiɗo hen, donc ɗum ɗon mbasirim ko heddi kono aussi ko enen foof ndenden ni pour ƴellidde ni leydi meɗen Mauritanie par ce que ko ɗum foren ni wonde ha darde meɗen. A jarama ne fewi Aliou Nango Ba, ho kanko ardi hono fedde darnide ko fate ɓamtare e ƴellitare e jokkere enɗam taw kadi ko ONG mawɗo sanne gonɗo e nder leydi ndi taw ko golotoɗo golle labtude ceer. Ɗum ɗon noon en calmani hono bandiraɓe men Noa Dibou naɓe Zouerat naɓe ha yetti Bogué Rosso kamɓe foof e oɗo saaha eɓe kullite e kalasaji eɓe ketto hono yewtere nde e kalasaji ha yetti hono kuréji men wonɓe to waalo fendo woni Paris kamɓe foof en calmaniɓe. Espagne e duuɗe Baba Adam ɗe foof kamɓe foof en calmaniɓe en juuri mabɓe no hanti ni hajuni kadi eɗen berta juuɗe tan eɗen ñaago dendagal bandiraɓe woni sernaɓeɓe woni anduɓe men woni alɗuɓe men woni kamɓe foof nde wonno no mbiɗen ni e kalasaji hono jewteɗe ina jiiɗi wallidiɓe e kalasaji to banggue sponsorisé taw kadi ina wawa tambade hono jewteɗe nde wonno ko jewte pinal ko jewte ɓamtare ko jewte ƴellitare wadde noon ko enen jeeyi kono Hadji Ba wini joni leƴƴi ɗi goto foof woni koye jirodirta to banggue pinal wadde noon to banggue ayaw o famɗani to banggue pinal wadde noon ko gueɗe men ko enen jeeyi ko émission ji men ko enen jeeyi kono noon tinnata ɗum ko alɗuɓeɓe e yontaɓeɓe ko kamɓe foof garata mbawde tambade hono jewteɗe no hanti ni ha wawa moƴƴude no hanti ni e jetti noon
hono musidɗo men Aliou Nango Ba ɓurɗo andirede Hadji Ba mbawɗo wuppude haaji mum e hamo mum gam wallodirde men hono ndeɗo yewtere. En calmini hono miñi men sehil men hono Moussa Konaté ko kanko wonani men to régie to jaam to jaam gay jaamɗo hakkude o yo Allah waɗa men jaam.